Ka ndiyan ɗan iwrata ɗon dow, yana ka leydi. Français ɓen ɗum cascade. Ko honno ɗum innete ka Pulaar? Adre ma. Hono cascade innete ka Pulaar? Ndiyan hibbeyɗan. Ha? Ndiyan hibbeyɗan. Ndiyan hibbeyɗan. Awa, banndiraaɓe, wallitee. On jaaraama. Innde nden fii ɓe annditaali on ɓen. Min ko Fatima Diallo. Fatima Diallo, ko honto e Lagine? Ko Labe woni ka men. Hara yam banndiraawo wonɗo takko makko. Ko honno? Ko non hawti? Ko jaaja ma? Ii, ko jaaja. An kadi ko non innteɗaa? Fatimata Diallo. Fatimata Diallo. Fatima Diallo, Fatimata Diallo. Ii. Ok, Fatima. Haray ko adii kon taw men jarni on fii ko wernuɗon men ɗo kon e nder nde ñalaande mooɗon ɗo, men ari ko men ñaami ko defuɗon kon no weli haa ɗon. Men yi'i ngaluuji mon ɗin, e tigi tigi ko haa ɗo. Haray albarka mon, men weltini kon fii o donkin ɗo. Rowani men arno weli, hikka kadi men ari kadi o welni ɓuri ko rowani kon. Haray ko adii kon taw meɗen weltani on fii muɗum, haray yo Allah nawru on yeeso ngon senngo. Awa, haray menen kadi meɗen weltani on déplacement on ko ɓuy. Ko en gooto, inchallah. Haray an kadi banndiraawo, an kadi a tawa e weltanaaɓe. Awa, albarka. Ok, jooni awa yahay ka question ji. Si mi inni on diiwe ɗen Fuuta, ko ɗe jelu? Diiwe ɗen ko ɗe jeenay. Ɗe jeenay. E nder ɗen ɗe jeenay, no woodi ɗe annduɗaa, ɗe waawɗaa e limande? Hihi. Honɗe, honɗe? Ko Timbi, e Timbo, e Labe. Ko ɗen ɗo mi annditi ɗo. An no woodi goɗɗe ɗe waawɗaa annduɗaa fii mum? Sen ka diiwe? Non. Ok, ka question ɗimmo. Ɗum ɗo ko rewi on onon rewɓe ɓen. Ko honno ɓe innata chaîne ko wattoton kon? Ko koɗol. Ko honno ɓe innata boucle d'oreille? Ko koɗe noppi. Ko honno ɓe innata bracelet ka Pulaar? Mulle. Mulle. Si chaîne e boucle d'oreille e bracelet hawtindiraama, ko honɗum noddirtee ka Pulaar? Ko cuɗaari. Mi anndaa. Ka cuɗaari ɗo mari goonga. Si mi inni on ka Pulaar océan, ko honno ɗum noddirtee ka Pulaar? Français ɓe ina océan. Ka Pulaar, honno? Ko maayo. Si mi inni on noon fleuve ka Pulaar? Mi nanaali. Fleuve. Français ɓe ina fleuve. Mi anndaa, mi anndaa. Ko caangol. Ka ndiyan ɗan iwrata ɗon dow, yana ka leydi. Français ɓen ɗum cascade. Ko honno ɗum innete ka Pulaar? Adre ma. Hono cascade innete ka Pulaar? Ndiyan hibbeyɗan. Awa, banndiraaɓe, wallitee. Mi anndaa ɗum ɗo, mawɗo. Min mi anndaa ɗum ɗo, mawɗo. No a? Ndiyan hibbeyɗan. Ndiyan hibbeyɗan. Ko jurnde. Jurnde. Mi sikki ko jurnde. Janne miñan mon Pulaar ngal nani. Si Allah jaɓi. Haray on jaaraama, ko ɗo wonno lande ɗe men marnoɗen ko lanto on hannde ko haray albarka mooɗon, on weltanaama Versailles ko jonde men kon fii jaabiɗon e lande amen ɗe. On jaaraama onon kadi.